jam alle modon bibbi fulbi fullabe barke wodube badibi wonbe jam wasani kedi wonbe nyalaw en pudiri may indigeno bo scenario wodani kisdo kisnudo kisnowo bo kisal ala to gaga mudum towdo tonudo kala ko towi ngo pitali e arsigi yimbi woni e tamandi mum on woni jido wada bado walato en pudiri may indigeno chaabi do ngurdam lori hen endam jokke kidogol e kala kina ngabdina ngurdam ade ruti jurni dum en dule rasul sallallahu taala alaihi wasallam burnade winder kordunulabe timmode annababe bibbi fulbi yewtanobe hanki bibbi fulbi yewtanobe handi bibbi fulbi yewtoytebe jango en calmini ngendiyankobe leñol men mo galabe yettare chofoji hanki jale jango bandirabe en calmini kaldubi pullo won partout dans le monde en calmini serenbe meden e waliyabe meden enen nyaagibe duawu ha woni tigirigi bandirabe sikki ala o ko debbo mo duye debbo mo pendaw emission men yontabe leñol arti handi addini on jontaade e der yontabe machallah sikki ala sonji mo mon belte holi jontaade men handi on woni mansour dine sek jam allema mansour Ceng, iba kisah lagi kurang ejam. Iko wane ma, wane ninyol men, wane hentu toge menen. Sabu caw tukul ma birgul. Gul jang kinta e perne ma fade ma na ibi adama be. Wabi dunge adama fuf. E, nyagana di monung gudir don. Iyon wane ejam. Iyon wane kisah, iyon wane kurang. Yota ko usse mon fo ko nyaw yota ko usse mon fo kadi ko basa kala ko beede mon taw ko cellal e tanyan non sohna jek de ko mutui e ko pendaw asalmina mi salmiti mi juri mama non tigirigi seydi sek machallah weltama ha woni tigirigi han men nadde mbundi nda mbundi yewtande ala no batten so wana ngoppen tan ngokka kiye biyan ko bi ayaw bindi tv fam der e ya jaram be do wonde padam biyam kono sam seydi sek seydi sek e kanko jugi deuxième guitare qu'on entend non woni guitare solo comme vous signez hande et wodo émission notani sohna umu cheng laila he la la mama darasu yengete Like
kem nani sabu kutini e ko wadi mu e miji mo ki be jodi go me adro e Harun Musa ja seyde ja ko ki no seyde ji le nyol ji no hore mu ji futa kaka ji du bula go ko ti tode wala ko mana ko parno do le nyol ko nyaajo do le nyol bol won nafore mere mere ala kulli hali se joyim do hande ne wayno koy bosi ami jonde to mi ra get kewdo needi o kewdo jam kewdo tedugal teedo kanu ko hala kanu ko wada kanu ko yahata monon mono Dawud Musa ja min dima ja Minon, ko uti holliri ngel wawi kala yo wat foy kala yo wat wasaya fouta senegal alhamdulillah rabbil alamin allah non dal yel kala mana fatengi jodal yo tele e fini tv kawne hede international ina hede a travers le monde entier sako kolle de e palle de e kubal gongal ngal hen dum non min ma ki le seconde de mes sam sek dum gol bidu e waba ka ka fudadi emission o tan mi rutani tedungal mana Harun Musa ja wonde de me minum kidum sehil aduna kala hon Musa Daw hon o Daud Musa ja kay me le ko fof su di be kala amen jetta ba be jarna be tigirigi seydi shek sey ko mashallah to pulani wi ko tan ko midimo yonani mi golle balle ma yoni sede waddi bu kalda o sikki ala ke dimu tigirigi jiddu pulagu par nortod kedi pulagu enen nyaagi on maken yo nyembe mak on woni hodon Dawud Musa ja sa wi Dawud Musa ja a wopputa mawni ke Harun Musa ja kon kedi a wopputa sohnaabe mak Mashallah, enen nyaaguno kedi suddibe de tawno ko wite ko chaque grand homme ya grande dame waddi tigirigi mashallah sohna makno beltuna woni tigirigi wallahi en jawtata kedi en kalani Abu Sambo Diop mashallah on woni professeur men ngen diyanki gila hande taw hande aran subak Allah fof no pinden enen poti wiide nalan ko men hanki ngen diyanko men hanki on jaram de tawno lawon gol in hewno koti datan hay saha goto hande sen dewi hen weli rewdi tan ko kambe wadde on biyam on jaram mi yitti nene baba ben gaddini mo wode de o duna beda nyaaguno bi Allah yo Allah nanno bi aljanna firdausi kanke dendangal maybi julbi enen nyaagi kal gonde chadele faadele mitteni yo Allah ittan bi dum nga tawno baba baydi malwi munyal kewda nyani sayi jomum hewi ko lamade wadi bandirabe kala chadel de tawno jomirado jom bade bawde on jeyman in wade men welam in wade men metter kon kalka are men tan jabaran de tawno ken jeyabi te kalka Allah sen fewno wayni bonno wadi kalka are ma tan jabudum jabirda dum e dewal Allah e gongdindi walle jomirado subhanahu wa ta'ala wadi man su sey ko mashallah ko fayas ko e ngarnde fof e jane barmi de non ne ne san mi ji men la ma woni mu la ma do fayde sey ni sey ko nam non men di dan ton mashallah ke cheikh na man su sey man su sey ko mbita ko babo mal do woni ko amo ndeysan de tawno won kiyata taw jomum tawaka hande kon funede ko addi relation man so fek e baba man te ila gan mo ha woni digri gi nda taw no so woni juuti gonga na tawa Allah jara ma jara annani mo kadi namgal gandal namgal gal ngati ragal kadi be soft hen fen woni sayi baba man tan adi man so sek Rontan yonno kon ma giyal gal kadi hele ande woni ko der ko adi fof ko men
sati dibi ko lamba mi lamba nena be babam dabo Allah wadi ci lagal jignambe taw mi ni men ganda taw wala men ganda Allah resi reni men jibina men bakki hakkilaji ha do men naji do e afel nalan kagal kille amen kadi kawri don wanda demé yo Allah yo mo yafo kille men wona basu makko sokna nya minen jeyda minen jibidina yo
do what me and Baba Baby Baba do. Yeah, batten suwana tongen namde den da tawno hojo maji gehdi ko hewani wadde enen jogi namde tati dabbi tan ne jidden namnaaji bel kon wallanobe ha jotti don do bel onon ballu sukabe e gile wajuuji he fof kedi mi nyohanma yebobe ayap tv nanta dum ko min tane ma mbi min nani makisal rokimam galle honno dum way
acara nanggakan nanggal song Allah cakal Allah yulang eduaw momen yu ecik naga men namin pundi nana kakal hatu men jecidu men galanu wadidid kominen tan jahano ekoy amin jahano emisyo jamin ehakilan kakal bab mal e atusia kakal Allah rohe maku song jokadi lawul mojol rewde lawul mojol hawo yecidu men jecidu kum buko kadi e hande so habbe yotta hande umu tobe e nana kagal ko buren heewde nanota ko ko buren heewde so ngi Allah walidu min ha dañi artiste ma haysu ko kacete goto mbadi cikan hankat ko jekkimo wala bawi biire ngi hala koy moyen kono baba mal yedde fo do joodi kalmi yetti juudi mum jokkindirde mabbe yidi ligindirde mabbe sabu wallude de e wonude de minen do men degi do e do musi haade men jetti do men jetti do be biiro mo musu bo munyaani ciuki e bata bata jotti selle minen ni ni wayno ko men munbe maana do tuuki kaaki mettuki ha Allah yetti na men rukka men ko rukki ko hande dowlo e nanede e martam e der hakbe ma sha Allah ko hedimo ko biya ko fomo na nyore ko president de la republique adin wondi ko kongol nyaadjar koy huluk joomu ko president de la republique yittugo meyam yurmede mudu meyam hidande mi e wattude hakkille mudu meyam kuma adini mu kallo bawno mi rewdi cagal makko be dogal wala do men bawno rewdi gam mi yitti o yitti do hando rutti kam teddu galo yidi kam teddu gal ko dum yittude galle roko de minum mi mansu sekya ko hen mashallah dum non so wadi o wadi ko sat o wadi ko tay ko tay tan tani ko jata me jati ko ne batu ko dum non so wadi dum wona ko woni ko tan president la ni bi wandi ko wandi dum ko dima ko lalda bi lambu nena be baba ko dima mo parno to mo me nyaangi to min der akre dum non yo mo sey disal o wada dum kadi ko leñol fulbe kala wona hore makko tan o wada dum ko leñol ngol o wada dum ko leñol fulbe o wada dum ko senegal o wada dum ko afrika kala kala kidu mansu sek nana o mansu sek inivete e gane e kale mo wodo ha ken ke bis gam non do suda kiyo kala wona rama tan kel sam e bis gam kala ke kidu ila nyaabo ro Allah mo gen e kisal ha ken ke dandi ni ngol ni ko non tigi ko fayat ko e ngandi e hejane barmide weltam no feewi sikki ala yebobbe sikki ala fami no feewi mashallah ala no batten so na jarnude wonbe tiagal men ha bawden yede on woni dey faatu masali on woni mati mashallah on woni chatwalo be jogi kabirde be mashallah badi ha yimbe bawiide men wadi kaldu kullu woni yo jam woni men kon jam war haade fula tan yo jam woni aduna ko nda tawno jamma an tan intani sa jogim jam goɗɗo ala jam jamma welta mbiyan wone jam Mansour Seck hon mbaynirtoɗa e yeɓoɓe ayawtini tigi anda jarama jarama e noddago ma erago ma yoɓe addu bisimillama jooɗɗo mi belɗo mi kelɗo ɗum so mari ɗomi jogo hen softini wirmami ni nani mima gallam kadi ɗo ko jeeyam kadi kadi ɗum noon kala bawɗe hettade fiidi fiifi wonɓe France hay amadou adjin gueyi jeeyi sababu o ha hande men jooɗo ɗum men yettam mene jama kanko e jaadiɗe makko demba ndiaye dilla demba ndiaye dilla nen Ablaye Ndiaye en Fayoul Barke demba en e ɗum wona Hassou Sambou en Ablaye Seck en joom galle mum e mbiyam Aïda Dafé kamɓe fof ɗo mbawi wonde fof eɗum gondir fof e kala jiɗɗo Mansour Seck e lille France mi yejjitade hay goto wadde mi woyini Jerry Collins.
hanno be jammam kedungal kedungal president de la republique Macky Sall dotu sises bandiraba awbe fuute bundu sehilamam yibbam e rimbe kadi dani be hen badi hen kadi fuute jumeena kibbi ha yoni kadi fumbe yewi Allah jaarama be jaarama yo Allah junu bandi mo ni patani wadde jaarama yebobe ayaw pindi tv.